ala ko mi won ko paykum lamba mo ko paykum eyo ay paykum wattana hilla e piiji ɗi andi hande enen ko wawuden ko darangolɓe ko moƴƴantaɓe kon ɗe wona ka joli ɗo hayno ɗen ka woɗɗi kamɓe ɓe ƴawa ka dow ɓe hayno ka batti sa yi o waɗi ɗum ɗon banni accuɗen haqqille makko ɗen jonnitimo résultat si en force no waɗuɗen naneteno o força ɓayno mo arti ha o tawti en ko ɗum Allah daali sa yaj'al lahu bada usri ko yusra ko yahay satta ha satta mais kono ñande ko aray ka hoyi joni noon ɓay ari ka hoyi ɗon min mi weltanike mo moƴƴam tawde o nani waaji ɗon moko e min kadi komi yewti moko o woni ɓaawo meɗen aray ko min mi wi'atamo tum yo muñu o ndaaray ngene ka o ndaaru fus aray ko ɗum nani joni mi nani Mamadou Bama anani ka joni naate nokko akeko me wetuno ko yimɓe ɗuuɗi womi bambayimo akeko me wetuno miɗo welti alhamdulillahi rabbil alamin miɗo welti moƴƴam e ko ɗum nande ɓurɗa faalede ka ɓedde nini ka annamaɗo ari komi ɓurno faalede taw ha haɗi nini komi faala ɓay mi heeɓi dewgal kama non a jabaki ɗaɓɓotum mi expliquade ma ɗa andi am probléme ma ko ɗum ka yewdeta e goɗɗo famodiro min sago an simi landike ma ko on tigui jaabo landirede nini ko ɗum ɓurɗa faalede ka annamaɗo ko bobo mi ɓuuri faalede machallah min kal landolade ɗum kadi ko ɗum ɓurɗa faalede annan ɗo nini ko biridiwal wulngal katti ha beer no toon mi yara kafe ko biredi ni ɗum ɗon ɓuuri faalede ñaama non fof ko chayi donc ɗo hande alhamdoulillahi rabbil alamina dewgal ngal feƴƴi je pense bien ɗum woni essentiel on ɗo joni moi je pense bien hande c'est de vivre ensemble et être heureux. Je pense hara nous allons conjuguer le même verbe au fait la famille et Andy. Il y a une adage qui dit en français que quand on veut dîner avec le diable, il faut toujours avoir une longue louche. Quand on angande, ça andi problème diandi, mais andi problème dimadi. Je pense bien en habata. Ça andi bonheur en min kad men la même chose. Alors nous on est réciproque quoi en fait. Je pense un bourg un gourdin photo. Mais fi ya demandum kadi, je vais le faire le plus vite possible. Parce que c'est de me marier, laisser ma femme ici, aller vivre ailleurs. Parce que elle a dit Jompani Bandi. Jamfotako awala kila no weli wawlude kono weli kadi wadude weli wadde de afan se ñebi non bobo ngara ko gorum non ko non ni tirten ko ko min innitirta ka ko innitirta c'est un exemple mi landima tun an c'est longtemps la vie min de ko babe ngam innitirta c'est ko jiwo non hara ko nena après c'est ñebi joni par exemple do ara no ngaynitiri babe ma ni mon kan se ñebi ko non no innitirte no ngara nyukima ko di mondu ala okkede ala non ko min jeyi ne ko dum mi falno ya faamu ko no baya faamu mal mi la vide ara ko ara non ko min jeyi andi sa no ara non son okkila là j'allais bien comprendre mais moi je savais pas ça joni a okkayla ka ala ko okata mo wana india oti loto Depo ko nyande idu damo nengo jam foto mada Korko ko tuma wautu damo nengo bulita mayo Ok, o fait pas ma corde là. Bah, non, que ça taille à la télé. Mais il y a mes déplaces. Mais alors, donc moi même payer au type et au type. Enfin, nous tu as connu mais. enen ɗiɗo kadi woyi enen ɗiɗo woni jombindir il faut que enen ɗiɗo yewten c'est que tomben d' accord hunde wotere avant que ko waɗata woyo waɗ koko gonga e min komi woni ɗo ni mi yiɗa affaire fiançailles min kadi ɗo nani affaire fiançailles welatala few
si hi ko gonga la hidi la parce que min on la andi la hidi e kadi la andi kala ka bade ngan subani la ngara ka kamu nanon fi ko asi do andi hay so nano asi do asi babe ngan ni la ko do be subani la mi jaba en afam donc do tay andi berne mande no fiuti waden ko wade te law ni oblige ta manon ka de bonde do na ko pugol mo gasa ko ko da yotude ni min kadi ɗum fanduma yewtude fi won ɗum min mi heeɓi chocolat mo mi laaɓante poy mi fiance mi ɗo jiwo ina feɗo linda jimi komin wonno janngude primaire on jiwo ko ɗo min fiance ndiri min yewti programme ji ɗin fof min kalli ko noon min yaari han fiançailles ɗo min yaari ɗo han goɗɗo goo iwi leyɗe poto ɗo marɗo moyen ari yiide famille makko on change ɓe haqqille ɗen on o change complètement a sikkata ko minen yewteno fiançailles on boni few ko ɗum moɓɓe yewteno lan jibi law fiançailles so juuti bonay kono ɓaala waɗi torike Allah mi juuli han on ɗo wi ka ɓerdam haqqille an iwi toon min alhamdulillah rabbil alamina min kadi en ala juutide mi wiide baabe an waɗe ɗum ɗo kesam Allah waɗi ɗa yiɗi lan yiɗi ɗo e ɗum juutirɗo joni han bona par ce que min mbiɗa andi ko feƴƴi kon mi jaɓata ɗum ɗo min kadi gorɗen Allah yalla moƴƴina en taw haare ko jombaɗe faala jombaɗe en fof ko ɗum faalde kono min kadi mi heeɓi hannde kadi expérience mum piiji gon toon so waɗi ɓeyde tewde na ɗuytugol ma de très bien haade hannde kadi min kadi weltike moƴƴa par ce que hayɓi haqqi ɓuurlan par ce que a déplacé ga ari ka suuɗuga yewtugol lan min miijon o hannde lan lilan feetinde komi yaari wolan miijaade goɗɗo siɗa yiɗi mo o jamfike ma no muusi quoi mo satti moƴƴa noon mais ko Allah mi annda Allah ko ɗum waɗirani ɗum noon kadi ka ko ɗum hannde kadi min kam mi jonni Allah kala ko mi yii kiɗan mi denima ay mi bonnuma mi bonnama kiɗan mi denima mami toñuma mi to Coco, mon bébé. Oui. On a wadde. On a wadde der. Okay. Kira gani. Nyamete mayne nyamete bobo. Kira ko mawɗo. Jamo. Ça va? Yeah, we got Ancora Anche cangiun mo dai. Yalla. Hai mi patina nera. Aka mo mi ada nyama kaya. Oi, ko ngautu no? Au kata. To jonne de mada nyu. Ala ndi andi. Bom da kapia na ma dia manju. Wala ko dinga wal tata. Min je. Angko ni jangkor David dogo dong. Nyama ta mi hara. Gara kan ko pa piti ma. Na bola. Bon. Nyam kundo Oi, jone apa mi nyama ta ber ko nyam ta ko. Dondong e wa. Ini ga. Mimi bona. Tak kara lam nyama ta. Kerum ne wai do. Tuning ku yerdi ni fot ande la xare. Mi ngabe. So nyama ta. Mas.